Zike bi wat derewa nambaro gama mi hulai wa isakwan nyam yawa nani kadi ku jela dedo wallahi bi baja buni mauni no do lel wa fere e kan kana nga dabba nyam go ana wilan sare sike nami don habda mi fayna nga mi famay gal toy fayata arma gado dum fo dum leggal non do na dum wadan chafgal nyam hey na se mi inda nanga to dada jabu tunga ngorga bo meba ko mi wada nanga non kai wallahi kan kai nani kadi woni debbo kam do lotani wallahi Allah banni do boddum sike debbo yi debbo te aɗo ɗo se debbo ma ko pul debbo on haddata ceɗɗere kam nami na seɗɗa gagatanmi wallahi kuje ɗo goɗɗo famata haala man de ta gatam bawaɓi togoya kadi bawaɓi nam barki Allah ɗoni lumse debbo te aɗo ndu sas jaanmi ɓemi waɗi hande bombulam ndu sas meranon jaami ɗumin waɗi kay amma wallahi onon ɗo kam nan mi jonta ɗo kay na a biɗo yam o nana jonta ɗo wallahi min kam goɗɗo famata haala mon ɗo a wolwoniyam kam muñolle ɓe hakkillo mi waɗane kujeji man fo kay ma goɗɗo famata haala mon ɗo wallahi war joɗa le an kam joɗa har ɗo ni kay na kay amma sambo am na mi yiidi ɓe ɗumi waɗima jonta ɗo karkata ha mi ɗon ƴame ɗumi waɗima karkata gudam cekitimmiti enan na karka ha nawla ɗo nan la hana man kam ha ɓe hakkillo bo na heyan na sinato na sen to a harki goo nani kadi jonta ɗo fulɓe mbi gotka e towne gotka e lesne gam an oɗo anon ɓurmi heddugo nder ɓerdeam a faami du kala ko ɗumi fo tomi yiɗi mi waɗan ɗo anon gaɗanan mi at sare ɗo a famina mbula jonta ɗo mi woodi boore ɗiɗi ni e capanɗe nayar jibam ɗo woodi luumo wangi wiyetego luumo babba a faami tu har luumo ngo tomi yehi ɗo mi soddante turbiwol gangol an bo keɓa ko canjitira a faami tu mbulam ɗumgolewolgol boro ɗiɗi e sunku capannayi bo na ɗum tumbiji reyɓe mayguida en hakkil tata kunga ɗo kuje ɗo na tumbiji reyɓe mayguida en ittata lotande woore noon goo mi haddata ko tartaɗe dikka dokkami abadawlam kesol nanaɗe tartaɗe na se pamanami famle ko guiɗmi wigo ma tomi soodi mi waddanima ɗo na reyɓe fattude ɗo mana gelotogol mbulam mi haddata ko gudinaɗe mi soodane gudinaɗe kam wuddini mbeteɗana an bo sina a yiɗi lañugo hen ɓerde kam wuddini mbeteɗana na mi soodanta mallemce gudinaɗe a faami du na mi andi mi andi ando ɗo wallahi ɓernde am ɗon yiɗima ɓuuri sembe wallahi o mi yiɗima jamum a giɗo jonta ɗo ko kuje fo tomi waddan ɗo mi suuɗa mi waddane a faami tu oho nani kadi allahuma amin jontani ha mi dilla luumo man ɗo kadi a faami tu o jontani ar mi yami luumo ɗo kay na ndikka mi dilla luumo ɗo kay wallahi dana nangue bo waɗi ndikka mi dilla luumo ɗo kay ode natago buy limce ma ko bonda wallahi feere feere noon ndikka tomi yeyi mi soodani mo ɓuran ndikka mi ho a bascour ɗo o kay ndikka mi ho a bascour ɗo mi dilla kadi waaɓi aɗon
babi dilli kan masin ni kadi kadi hamia har gesa aji ado ni mi loro kadi Allah sa hande ke anjami karal gartumido kokko tindo na tatanka jawu assalamu alaikum wa alaikum assalam ajabama yirima jabi ajab yirima ajabama jabi ni ajabama boy jabi ajabama boy jabi ondo kabda belawon ondo kabda ajab ondo kabda belawon ondo kabda ajab kai igamarwa gamarwa kai ajabama wa mi jabi ajabama boy mi jabi ni ajabama boy mi jabi ni irma ajabama mi jabi liman ajabama boy mi jabi ni liman ajabama ni mi jabi ni habda be wargo ni habda ni ha useko masha Allah useko ama irma mi jabi ajabama mi jabi jabi faib no yete eh ati ah ati kuna na ati ku na wono ya alu marwa na roboli artano o dumo gauri alumo gauri to filata mi hepti mo mi hepti mo jonta dum warani am tor rima ti ko na o itam siman allah sura lakke jam jamandu jam kodi meni ko indeto jam nito jam sare man jam sare jamandu jam kodi meni jam ni salam alhamdulillah barakallah jam garda adu jam ni kodi ko reisi lawon alhamdulillah chukle alhamdulillah rima lawonane allah sene allah wonani rima jamandu lakke jam kori jam eliambe jamandu boddu jam ni salam jam sare fu jam ni salam kabeji dunya wa alhamdulillah kabeji dunya dahabani alhamdulillah alhamdulillah allah sura jamandu boddu jam sare ma kore barka ni saro ma ko wartine walla wartay o badake kam o badake wartu goddu awo ni ma ko ballelo so ko warta so ko ka yerima wayrama way wayrama kai wayrama jam buri sembe na chugle non non ni chugle don chugle ande dunya do kala non panni ah hamilo re yerima yo wo jangida ya gona o ambi ande ruro do bilara so ba jam fere mi wara yo wo di den kampane bu kan amma Allah kene amma mandu da mandu bodum ne tude jam sare ma jam ko meni jam ko inda tabu alhamdulillah jam ma sha Allah barakallah ni dara sare ma boy ton dikka be dama jotta ka ni be dama bodum dama wadi wallahi dama wadi juma go nonni juma go ni wata ma to wala sembe sembe wala juma go man do ah bandu ka wadi dama ah wadi Allah be zuho yende amina Allah be zuho yende amin amin na moyidi be taku kai taku jam taku kala yide bandu an ko do wondi e mudum do wondi taku tam kai do wondi na yimo do wondi be jam kai na wara bandu dum kai chatum na wudum jam na wudum do kala Allah da bare wala bare wala bare wala bare wala do dum binda na dum kala jum Allah ka nare anu kalu jum banni dum ah ha amma nam ko diam no amma gam o sawari am don sedano be ma to wori sawari mando sawari sare am de ngokuno mi haya so dum no bawo do ngokku mi haya don o ha to sare am mi di mi sorande fayin ami nanga gondal noy choratande dalil dum wadi ma ton wala billaji berni non ton wala ko wadi am kam sorande ngam billaji berni non kay dalil daya de hala hala sorugo lesdi dum dum wodai daya me hippima kulni dum dum to ha chorra choda fere kam hadaka wala chorra nyiba kam hadaka chorra non chokum dalil ah jawro na o billado o wima billado me liman yo a berni do billa dume andi jode berni chatdum na ba jonde meden ha kaywi ha do do yo si pama namo ni billa mako waddi mo kam do pama namo ni o billido yo wa oho ta onanga ha wada dabareji goddi fere yo kam cibana mo Allah ta hayru tan to billado woni bida
jonde berni dum jawro jonde man samdi jamu jamu berni berna billa mudu jamu mudi jamu hunde fu asodan jawro ha berni kala kungel fu asodan wala dum asotta hande ha berni do ni gara be leggel takade se codangel se ko dala waddi kala jonde na chadum jawu wodi yehi kam wodi do kam goddo fo tay hadamo kam darde o darde de kam nawo bingel kam nawo bingel kakan ko baba sare baba sare na hande o woni o sorata gam taw wada o micito ni kanjum kulanni wa kanjum nonni Allah tay dum hayru amin amina Allah waddum hayru Allah subhanahu hayru wa Allah waddum hayru boddum ni Allah waddum hayru wa saguji yan sora de kadi wodi wodi do kam mo kebda codo sare man ton wodi alaji fedo na yesami alaji umar mo jeta mo na yesori man sedda kanko on yidi sare majum wodi sora mo sare keddi da ton na keddi da yo o yo yidi ne a mi sare sare wannande yagginde wodi sembe na kai sare an do onde jawu do mangam himbe haya do kanjum on wadata dum na gendal wodde na lakas dum jawu diam ji en dufan toy pat toy pat en dufan en nattina sare kam amma ha mi yotto mi laaro ya sare maman wodi jotto de ne jotto dem tonni jotto dum dum sawari man da tonni am ngara do adiya wala de jotte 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 yerima jotte sawari sari sawari wanga ya yerima wadi ngana sawari wanga nga bon ngana chicken atiku allah ya sei makeka ate kina audu gurumi arabina gode da keuta assalamu alaikum amida alaikum salam saidu buhari buhari ayoy buhari ja baba wai jabi wai baba wai jabi boy Wari wari ai patai wara wai. Odi wai. Wari ja. Saidu saidu. Kai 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 rado. E wai. Wari wai. Allah kiam. Assalamu alaikum. Allah ke jam. Jam bandu. Jam ko mene. Alhamdulillah. Jam bandu bodum. Me wai rego. Alhamdulillah. Enjoto enjoda do hudo do. Ato wai. Ado. Kai ado ka hako we nyanya goddo mere wai. Ala nyanya kan wallahi. Ina na nyanya. Enjodo da ka dum wata dum dum wai. Ya wari. Kai saidu. Bari bari. Eyoy. Ama boy wai. Ama boy wai. Adon. Allah ke jam. Kana awu jini be san wai. Yamandu boddum. Yam ko dumeni. Alhamdulillah. Ni dada ma en yambe. Yambe ko dumme. Be so je jada kimondo. O jamo kam. Be rawandu mabbe. Don. Wallahi. Tikna. Hallundu. Kik hallundu. Ina kayru hada tammi wargo maron jida. Na mere ndu palwiro. Chahangal am chakiti ngallo. Wallahi rawandu do. Wallahi ko to sky. Kana diga de ngayruda wargo diga balde julde go awudi ni me awai wargo. Sey garki jom makke wari jami. Ndi wai kule. Ya ga maramando gardi joman wari jagam nyande on rawandu on wala ko to skaya kayya biida mi warata do kude on haida dammi wargo na hunde fere kude de saidu nyirma godo bodum kude na wa kude yo alhamdulillah jotta kam min lode balle do min kabdi min adi gawri man min ngartiri yo ngari na yo min ngartiri mi do habda be nyirma ko agido suudu goggo muido am do ha mi habdo mi titandu yo titindu am oho mi fami oho de mi titindu am de mi titindu goggo muido am man mi waranto Allah muyi awodi Saidu wari wari wa dini mi wa anna naivi wa Saidu we sembe na bidu wa bidu kana diga yigo wani wa Allah singarta maro ton jodo din wa wadi wa mi tammi wartu ga wadi ayego ni toyi wabi sambo tayi wa hondu wa anbo yo tama wa wadi wadi wa sambo fajira ono yali mi don nyermo hado nende min kofnoti do mi hawo ya masin ha romodi do o loroto wadi nam yenuy mo san wa wadi sembe yenuy mo san gairado kai goggo muido ma don Gomi doran. Ah wodi. Tama mi wardu be yeri ma dalil. Yo. Be motoro? Oh min gardu. Na mi do jodi nan mi ido do mbi mi tema dum akawjo go wari ha jawro en ha be ngada nan cede hottolo do balero fu min dokke dibe. Fami yeri ma dalil man wi accu mi profita mi wara mi laare mi laara waabi. Si ya mi tawo yamo kadi ta tamine ba. Ngel ho do ngel ngel wae. Waabi man bo nebi wa. Ah apare actually wae tale de tam kan wae sey do wae. Ndeke bulen bortane be kilo ta ta bo gi apare. Ndeke dangel wo. So di ngel fabbi sedda wae. Aye buhari buhari. Buhari buhari. Saidu. Kai. Kangel kam ngel mukel nonna. Ngel wala wal David da. Da buton je man ha der. Ah
Ina ngel wiyete kangel fo Maxon ayi Maxon in kan ni wabi mana jottalo raki do way wabi na o da ma woro wara ala ki baba ya wabi do kam hokkama pare am hokkam bila dande wa juftele tumi law na ngel gara sa tan ngel sa tan ka de uli tan jotta kam wabi wari noi wari na wari kasiande bira wari na udi wari wari on bi ata udi ni am kadi na mitamma yewi kudon ni asakini jotta ka e jiti am fatina wari yo mi andi do kam arle jotta kam gi ben diganani mi do rene ado sai biya ma dilli ma tin fi maybe ngarda maybe mi wardu be yeri ma dalil do hamma ma ko ento mi accu wara mi yotte sui mi dare noy noy sui hu sakadi noy adon no wudi ne go wati din go mana buari kai wawi an ka do ya wotu go non de go dam kai adu ya wotu go non an ka balele wal non cetta kam mi do yawa mi wardu be yeri ma dalil man do ha mi yee noy tan andi mi fotte mi wara do ni mi yotta ki wa kan wa yo wa mi wara mi laare sui mi uca kadi amma yo wodi concert tan mi wargo semaine prochaine amaro amma hidde ko concert man wara do mi tan mi wargo na famina mana mi di agwa ya pendam balle do amaro man to ndi awran ka do kam ma sa tombe très bien an ka hidde ko ngara man do mi tan mi wargo na famina no wadi par renam na fami do yo wa ami ok ko ke ba konga da haje ma ko sedda bo daro seven yowa to wabi mi dilli kadi sin tayi jitam kan wa da famina saidu ah wari wari yoy alara kina alara ke wai kai kai gairado ai kadi wai amma andi wabi do kam ya wotu gonondi banema lar giwim gimo mi do balele wal tal non wadi ata village sama woni wadi mayram je banama ka awra en gona way ase kay wabi na wadi paya wadi disende andi pa ma do andi neena si an calcule na mi wara la sayora no se mi wi am bangan mo non na kana mi fa ma ikasam wari wari wodi kope mo mi bi mo mi yo wodi concert tammi wadgo amaro concert musicien tammi wargo pija amma concert ko wadi ala sojen waton concert way concert musicien en tammi wargo pija ande sey do way amma pabudo maro a gardo pabude wambabe na o wa wambabe amma jebe batterie en killer yo wa kambe laido en na laido way ande sey do aidi jibu go ala pat to hidde ko godo man do mi tammi wargo bi momi na famina to yami ma kado bi amu ka gonga labkatan ode na famina ai modi o dimi etero worto el dotino ay ase kai na kan jumbi mi da jora go do hudo mando andi hudo do salte duri wa to saidu mari hebante no ko choda na goggo muido ma way ko goro go muido do na le kolto be manda wa le to ndado heban mo ko goro go way odi ha achu kai yo way saidu ya o bi achu do ka sar ka tamna odi to saidu achu dilli way odi yam lara yeri ma dalil man tema o timindir be amma ma ko sei min musa kadi hori sei nden kam ande kande Allah waddi ma kam bon yame ne biami sei bonon kam ko men jewto ton do defo do kayyo ha sei do ko ngani to defo wari ni talari ko ngani a accam mi jame accam mi talari defo ni biya biya ha jawon jewto no dum mi biyo to no min mi andani to luti a wali jamdo wala ko andu mi go debbo de ay di ni kam ne gi dami wadane ekkitina yam ayya way sei di eske hunde banni do ekkitinto wanina na dum ekkitinta ko an kam yo o seito mi warita wadi wadi ni ayna nan waabi do wa wadi ado kana andi mi fufanti al gaita min kawa e sey dum dum mi mbangan wa tammi be gongam ya fufanta mal gaita na kay wala porfa ganji yo wa yo wa do kay en pamri ka dilli ka di dilli wa yi wadi ni andi ma jottaro wadi to mi lora yeri ma man tan wadi wadi sey du wan ko ko mi lo wa wadi wala la gaira do kambe nyawata boddum man musel tawmi de kirsi ha marwato sita ayna gefaygo sita ayna gefaygo be kirsi tawmi to ayi ko ngel kesse ta ayngel ayna to ngel naba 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 kirsa ta amen do wa alaikum assalam lor to yakena yirima lor to yakena ay sallaya
neddo o ko bona o loraki sama na derke jokirando gona yona tema wodi mo hefti gorgi mako hande maro jiwi kana be gewtan jawum kai kai maro jiwi ande o hefti gorgi mako tawda moton o bandu ka o habda maro kai bandu kam ka kam sike o yide bandu kai do kam yi de bandu sike min kam ko ngimi kam notta kam sare wando o di ko ngidmi besdan goma na mun billa kam amma nutina do tun gada do oho na wotta na ko ko maji kabda no ay rab ci da kana boddum dalila de goma da o mo ngimi do oho o tampi oho o tampi wala no badata ha yani jonta kam ani ni pinta de bor bezi de boro kunde wando hoyante an man bo hande kam billan ngimi azado dum moy huwante fay dum moy huwante sare yirima hala wa ngaduda ka gam mindo dum ka fabbi ni fulbe bi bidugo hudira janande yowa na dum gorko na dum gorko non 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 yoro di jido ka ade wolway non darde darri min de fahin mi fita na sare islam dagni a jawro ba jawro ba gonda jutaro ko nayo na andani ma nayo ko nayo wa wadan ande almari ha do pat wa ha non nayo ma halani wo wodi wodi Allah wadum hayru de bawde don kana goddo wadan Allah wadum hayru bawde don de bobo liman ha wuro mun do wala sey jahon ni ha wuro do andi mardo ha ciro andi boddo biddo debbo kana ndabi sambo hunyare wa ajia odi odi biddo debbo do tabi sambo hunyare na o kam o mako debbo mo ni rajo ko o yotina ala biddo debbo sita ayi o timindo uran boko bo o gado dum amma ko hebi ha debbo kam bamako amma hebi debbo kam bamako jangudo bokom do non dokatam an jangirde mabbe be jangata hande do o na dum nedi be ekitinta be ande kam si benino woni kam a wawata ko an yida do badereji ma goddi do ko wadi ko ha prefet do o yahan o janganeji bato prefeneji madereji do o ati o jangante di wa sakla ta ko sam to bana debbo benino kam ko min na mi hade tema lam mi andino min gondi jonta ha berni don so be ngi de nyamata wela bodngol berni en kam nyamata wela min wan jodi do tot bo ummi min jawi won ma to mi wari ha do mi jaban walu gonde na na dum ki a dum to wari ni ha bana dillu go non jabata walu go sam jonta bo ingel moto do o loraki a jonta o loroni tagu wara da bare dilla kam waran ta bare mi banta mi dilla banta sina wuchan wodi kanko bo loraki a jonta loraki na desan mo seda o loroto desan mo loroto jorta jutan ke nan de kam derken mun salta dum sera sera men don ni da ta ko aw da ta ko jam ga mu da ta ko wo ko da ta ko jam waran ta ta mi waran waran wo kamaro kai yerima awari man da kan kan a berdi man ton do kam nay billa man hoyti bo billa je dum do go ton do billa ji yibbe sojen billanta yimbe ha do kam soji kam jiko besdi wala ko te ko besdi amma ndikande be don marwa be soje ndikande be don altine gattare mobile kam do ni wala altine gattare mi wima daro mi hokka be dereji ko bu altine gattare jami jami jottimi mi ya o wadani o bo wadani en ga yoy to wadani wobbe bo do kewi gal seral mi kana chaklimi wonana si file kam benon jogi kam ha undu ko de adas dem undu ko wutata sam si file kam pipir do kam ha mobi pipir pipir mi kana chaklimi do kam non mi kan chaklimi wobbe mo inan labi mo inan mi nya hande e irin so je kam wari sembe accident ji dudi jonta do mobile ji dunya feri perdi kaza marwa rewbe mba o moto wurbe ko yo debbo bo automobile na na sara en na kambe na sara en debbo do mobile be baw nan dum na wala ali ya min de hore mo de onon junta ha ler salifu odon odo do wara bingel mo yo damo ma wangi wangi alaikum salam yo bingel alora kena o mi lora ke rima
don en gara dabare kadi diga nane mi do reene non do lesani ma an gara injel wadi to wadani doli man ya wadi wadi en do haa an ya kadi yawa akka kilane lawol ni yawa fika kilana lawol haa soje bo fika kilop haa soje darnon fu sinda roda haa min tam de andi am do kam simbion may moto man diya lanyo moto man kadi yeri ma boni loka o andi ana yeri ma soje kam ko patte ba alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin allahumma amin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wa subhanalladzi bi yadihi khalqa kulli shay'in wa ilayhi turja'un subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin الفاتحة اللهم آمين اللهم آمين يوا يريما يريما يوتا جام يوتا جام يريما يوتا جام يوتا جام يريما يوتا جام يوتا جام يريما أكلني لاولني أكلني لاول جاي أكل أكلني جام جاي أكيسلان نارون جام كتير وري يوتا جام يوتا جام يوتا جام يريما أكلني لاول أكلني لاول ليمان نعم hala ka yeri ma waddi ka kam naam jotta ka ta jumma kam kadi sen jotto da hasan bo hunyare a wori oh jaa jotti na dum kam biya dum ka kubaro bongol yottan insha Allah am yottan yottan insha Allah wakati wal jotta kam naam bare dabare naam ami hucha yotti sambo naam yowa assalamu alaikum wakati wadi wakati zura wadi naam obawo julgo asra u mangariba naam keban jotto da mo kadi a wodi wakati hayru amin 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 Amin. Amin. Tambo kana tagu tamaki ni la totoni goddo chaddo. Wallahi kan. Tambo la tata sako balimanto yeyi. Bat kam na andi, tambo kam andi. Bato liman yeyi ma kam nga ba wala sa. Ba wala wallahi, ba wala. Ba wala. Gracias.